hande gonga so tawi ko jam jiiloto den, so tawi eɗen jiɗi fofude, so baylo fini yo ya mbayla, so sakke fini yo ya ngaro, so ndemowo fini yo ƴettu jalo fa ladde, so labbo fini yo ƴeew leggal mum tawde ala ko waɗi goɗɗum sereme sawta ɓaɗowo leggal, so cuballo fini mana ha joni awƴale saki fa mayo, ndemowo so fini yo fa ladde, bañowo so jam yiiɗi yo ƴettu fedel yiiɗi yo mbaɗa kono ladde o yiiɗo ko woni wuuro, mana komi so fini yo daw bureau mum liggotoɗo yo daw ligguey mum ceerno yo jooɗo janggina, ceerno yo jooɗo janggina, ceerno yo jooɗo janggina, ceerno janginani tarbinani wona ceerno ko toorno woni ko tuntude yimɓe, ko toorniɗo ñande yiita fof moƴƴata ɗum mon fooni, so moni fof liggima ina foti guurata, kono noon yo ɓe liggo ɓe jooɗo ɓe liggo ɓe ñama wona gonga ala foɓe winda dagati. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu o dañi duuɓi capanɗe nayyi, ko meeɗa namdade haaday o meeɗa hokkede haaday. Laawol gotol ɓe mbimo Cheikh Tidiane, emin gandi askumana selli ha yetti nelaɗo Allah, ko an ma namdade haaday oy bayni o bayna rasulullahi fa zamanu ɗawilum wonni sa gayru mamum nati, hakkudemi nelaɗo Allah jamanu o juuti te rewɓe koolaka sarif soko jini askum taƴe nelaɗo Allah salte memata nelaɗo ñani jini askum taƴe nelaɗo wonti juuɗon juuɗi fof. Oy taniraɓam hakkunde min nelaɗo jamanu o juuti te taniraɓam rewɓe ine hen koolaka mi anda so woni hen meɗɗo wadde no wona noon taw askam taƴe annabi min ñama komin bawɗe kala meɗɗo rokku nelaɗo haɗay o rokki makko fotnoon omo jaɓa haɗa e dokkal sa hokki o hokkuma fotnoon o jaɓata sada sa iti askal ma totti sariba perdi Allah yaani wa sarib totti sellata sa iti askal ma totti ceerno joom barke ɓurɗoma barke ɓuuri bama perdi a ɓurani Allah nande arab Allah ndi wiyo askal totti hen yaani hen ceerno yaani hen sarib nama sadagaru lil masaki lil fukara wal masaki ko ɓe Allah wi jeeta ceerno ala hen sarib ala hen an ita mbiya nawani ceerno si ceerno ɓuuri bama hirani alaskan noon hol sababu yo ceerno le moƴi walla liggo ita mbiya nawani sarif hol sababu sarif gutani mum nelaɗal asakal ko tuuɗi tuuɗi tottake nelaɗal ɓe namninoma beele baytal maari so gati sarifaɓe en dagui ñama asakal certi jani wi tagota tawde ɓe nattani moni tandaɓe nela asakal ko tuuɗi tuuɗi yetta ko andiɓe sallah alah sallam yimɓeɓe so janggui yo paama so paami yo kalat koto momete jangde momitani fuuta wiyete noon gasi e fuuta Allah jolama gonga heeɓa boowal waɗi e fuuta han kadi seernaɓe seɓɓe subalɓe minen hunde fof no wiyete ni noon tan min mbiya a wonta noon hunde wiyete noon momitaki haalete ha laaɓa kono muñjaɓo e hunde wiyete noon namdiɗa hunde dikka hoore eskey subhanallah wiye fuuɗol Allah taw gonɗa kaarɗa a wawa tan sa wawa tan haalat no Allah wini ko ana wiide noon Allah ƴattima mbiya ƴettata ƴettoje nane ɓuurat an ɓuuri Allah nundude an ɓuuri Allah wonde moƴƴo an ɓuuri Allah wonde mawɗo waɗi ɗum no Mogirada ƴettima nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ƴettoje sappo nelaɗo nani e nofru mum muñi tawi nelaɗo ne jangga arrahmanu allama alquran o heeɓi o gayno haali Abou Dialy en o hande ko nanmi Mouhamadou ne jangga ko wona haala yimɓe wona haala jinneji e ka weli ene nde mbi Mouhamadou kangaɗo mbi heey owono men meɗɗo ñoƴƴude mo ɗo yani ɓe mbi ala oen mbi ko feno woni men momeji fenande ɓe mbi ala oenen ƴewta ko men ko ɓe mbi maɗe mbilo makko sono nawma ya lawol ma oto bonnan min komin mbaɗanno o ini hee illa sihrum yusar ayi ɗum bon ko mbilow tan yaaha lawol mum Allah wi wadde sa usli saa o ƴetti nelaɗo ƴettoje sappo nelaɗo naniri nofu mum deƴƴi hay hunde wiyata taw ɗo muñiri saabu Allah Allah dadi wino yoppo Allah wi an Muhammadou rasulullah wala tuɗi culla hallafin mahinin hammadin massa in binamimin manna in lil hayri mutadin asimin utullin bada dalika zanimi an Muhammadou rasulullah yata addadu l habar fofo habar wala tuɗi culla hallafin mubtada fof ko heddi ko habar wala tuɗi woto ɗofto culla hallafin kellifaɗo gondirowo fenade oto ɗofto ɗum ko Walid ibnu Mughira mahini lamɗo jaaɗo ha woni président makka ina woni koyɗo ɗo yiya fof ufne walla ɓiñe woto ɗofto on ko Walid ibnu Mughira hammadi président de la république ŋooɓowo yimɓe woto ɗofto on ko Walid ibnu Mughira massa in mbi nami min jaaɗo ha woni kohowo ina yana rendina hakkunde ɓeso mum ne wona nafik won tefto on ko Walid ibnu Mughira manna in lil hayri joom jawdi mo sakkota ko yaltinta asaka
kono tiapto on ko ko Walid ibn Mughira muta din bewda ha yawti kaati ko Walid ibn Mughira kono tiapto on say say woppi asi min kewdo bakkat may goto wa windu de bakkat mum woppo on ko Walid ibn Mughira utul lin utto gada mawdo re kono tiapto on ko Walid ibn Mughira baada zalika tagal dum fu zani mun jara bon ko dedal ay gombal ala falani mun woni firi gelnga zani min jara bon ko dedal Walid yeey galle mum naati der suudu ay o jangama o naati der suudu mako ay o jangama yimbe nani waddaro gal yeso wadi jangal o yewti jikkuji mako jali o walla Allah haliko walla adam ko boggon to yin haji gedel godel non dum ko nenen o wono dinen mako naati der suudu o nangi fetel tudde be ci mum o wi kabrami joni joni Allah sifi ma yam sifa sappo hen jena kal gon no haldi ni foyina yak jikko jam mew haldi sifam kado haldi gotel ngel no wade wonde bi lawol de dum ko anan dum gal menda labanami joni joni wala mi yobo fital ma neni mako halda neni mako jobo gol fital wala hen ko min ba ma min boydi galo galo law min jida yal ba ma dañan min mi dañan dañen yahudo goto ina fewnen askufa sarnya laji ba ba ma ala ndi mom ko fonkal ba mako ini fama njogoram ko jogi ko nabara ga may dal ndukum waram yahudo bammi reedi jibin ma ka deda ci ginal wi dum jotten bebe mi gambe dum jotten bebe mi mana biddo deedaado yaata aljanna on toy foy dum deedaado ko wadi tan fiya ga wuyum ma ko fama ko fiide ko wadi sen jehi kawro e kaaji kawri mbadi ko boni kanko ne ko wadi kanko badaado deedaado ne holko wadi sagan nawe jengol dum met sagay mbiya mana ha joni e defte mabbe wajuuji mabbe deedaado fay ko jengol dum fay ko jengol ha woni je deedaado ala ko wadi ko yumume baamu mbadi kanyumen kaade de cheikh tidiane salim de wonno nani hala alla o jodi ha boyo wadi o wadi jumuma cheikh tidiane salim jodi e badu a juuti de wonno fami hala alla o min jumuma o ñe bandiraabe mbi e woni nodde ne kam reeda be wona baamu mum de mbi e bo cheikh tidiane poddo no mani wi no no yeey mbi mo sahibi reeda da woni baamu men ko mbatta o juriyama deedaado fay ko jeyngul biyum fay ko jeyngol biyum fay ko jeyngol hono dum am non nane sumi Walid ibn Mughira ko deedaado gandaado kanko jibin Khalid ibn Walid ñene jabi diine l'islam ñene re muudu layne meedi yede adon ko sahaba ne laade fay ko aljanna kanko jibin Saifullah fay ko aljanna way mana Abu Jali ko deedaado mana ne wona bilawol kam jibin Ikrama fay ko aljanna Asim ibn Wa'il kam jibin Umar ibn al-Asi fay ko aljanna mata taw so deedaado mana yeehi jeyngol mata do dañani babu mo nodde ne kam biimi deedaado fo wona babu min so jagge salat faade fay ko aljanna kam yow ka do hala yo nana sono hal dani hala yo famot so tawi hala na dum ko nano yeen tege kewi dambo du tengon seeda so mbadama yoni o heddi hujjaji dagaki fodo fama bismillahir rahmanir rahim jafude ko torobe ko jangde ceddo lamma tawajjatil da madyana qala asa rabbi an yahdini sawa as-sabil lamma warada ma amadyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqawun wa wajada min duni ma imra'atan tazudan qala fama qaddukuma qala ta lan nusqiya hatta yusra wa abuna sabil kabir fasagala kuma summa tawalla ila zay qala rabbi inni lima nazzalta ilayya min khairin faqir fajadu ide kuma umul safra تمسي على استهياء قالت إن أبي يدوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما رجعوا وقسى للقسط قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إيديهما يا أبتي استأجره إن قال من استأجرت قبيل اللمين قال إني أريد أن ننكها فإيد ابنتي هذا لسلي على أن تاجرني ثمانه دجل فإن أتممت أتمم فمن عندك ما أريد أن أشوف عليك ستجر إن شاء الله من الظالمين قال ذلك بيني وبينك أيما لجلين كديت فلا أدوان علي والله على ما نقول وكيل
Moussa de Oumi Misra fay manam Madiana balle jeddo yetti Madiana o ñamane o yarani o daana ko foftaaki ko tawi hayre nde tagataɓe sappo ƴettata aynaɓe ne keppiti ɗum e ɓundu o itti hayre nde o weddi sukaɓe jiiɗi rewɓe ne jooɗi ina gonde ujunere temedde joyi mbaalu mbi komin ɓiɓɓe annabi Suhaybu minen gayi aynande fami o weddi hayre nde tagataɓe sappo ƴettata o ñamani balɗe jeetati o yananiɓe ujunere temedde joyi mbaalu o jooɗe les lekki oyi Allah jooɗi mi heeƴi kala ko dokkuɗamina moƴƴi mana ha joni ɓoyani goto sukaɓe rewɓe are makko on wiyete safra on gono jomtude makko o wimo baba mbi ya artor o ari haw yetti ummi omo yaa mana hendu weɗi melto waji o korlal mum yalti o wi hen caggal mana kollami lawol woto yiide korlal ngal saabu mum ɗal waɗa o yetti ɓiɗɗo debbo o wi baba wat feere kasta o o sagata o ƴetti haare nde wonɓe sappo ƴettata kanko tan goto o ñamano o yarani o yarni ujunere temedde joyi dammuwol lawol gotol balɗe jeetati o ñamano o yarani hendu weɗi dampam korlal yalti o yiiɗa ɗum yiide ko joom sembe ko kolaɗo hastuma Suhaybu wimo min komi tanum annabi Ibrahima kala ko neɗɗo ligganimin e doole min jooɓa ɗum o min komi tanum annabi Ibrahima kala ko ligginmi ko saabu Allah on ummiɗa o misra o haalanimo haaji makko o wi jooɗo mboɗo yiɗi gonaɗo mi hastuma aɗa ligganomi duuɓi sappo walla duuɓi jeetati duuɓi jeetati walla duuɓi sappo mbiɗa hokkuma goto e ɓiɓɓam ɓe ndeta sa timini duuɓi sappo ina moƴƴi sa timini jeetati ina moƴƴi kala hen ko mbaɗɗa basela mum sawi ɗum moon tawde en tiɓodiri koyi ayiya mallaji layne gadayde fala udowana aleyi a wallahu ala mana ɗum wakkil somi waɗi jeetaɗi ɗum noon no moƴƴi somi waɗi sappo ɗi no moƴƴi holko ɗum woni ɗelaji ɗiɗi duuɓi jeetaɗi ɗi woni teŋ to arani dewgal sellata duuɓi ɗiɗi ɗi ñaam gawri longel jombaji gosi damorgol gosi damitorgol gorba dinare wutte kaw wutte baaba hinde awluɓe gueɗal lawɓe ɗum won duuɓi ɗiɗi so toraɓe momtide nan ɗon ko allah haale ɓuɗan ittu tam duuɓi sappo ɗi goni teŋe ɗiɗi ɗi goni dammor eko watte hen ittuta ko hay goɗitta mbiya ɗum ɗo ala ɓuɗan a feni a nanani allah wi ma farana pinkiɗa min seyi aɗa wawi dadde allah yaɗa allah wiya hunde woppani e defta nde mbiya wonko arani ala wonka nanani an to mawɗon hen so wiyede feni o hen so haalde ko anda ko ɗum ɓuuri moƴƴude ɗum ko ñiway koye ɓuɗa no woni ko allah yamri fof no waɗi hujjaji ɗi hatta dewgal yan teŋeɗen hen kono koni baɗde hen noon koko winda min komi ceerno min komi walijo min komi mana sarir min komi moƴƴo mbawmi komi teŋi ɓinguel moon ujunnaa sappo kono dambordu hay gattugal mi wawa hirtude bisimillah wawa hirtude hay gattugal te minim hirtanda ɓinguelam ngel ko an jogol lelɗa ɗen ya lawol ma na ujunnaji ma sappo sa yiludima ngal ɗo legal heɓani ayi celol heɓani ayi lawa heɓan tan artan jaɓa wona gattugal ko ndamni jiiloɗa nde lowgel mawɓe heli dañani gonngel fo wonɗo yara min ko ala hena min ko ala hen rewɓe ko bamɗi rewɓe ko bamɗi wo teppito ngol fongol soɓe goni bamɗi hum hen gota gona ɗum meeɗa tawede jug meeɗa tawede juggal jananal ɗum noon wonko bonnata rewɓe ko bamɗi hum hen gota de walla meeɗa tawede juggal jannal mbaɗa ko bonɗi mbaɗiɗa ko bonɗi ko heddi ko ko hay wuude ko neɗɗo rentinima reno rewɓe ko seydaneji kono ɓe goppata seydaneji ɗiɗi rewɓe ko angaɓe angaɓe puntoɓe joƴi ɓe ñande foof ene ɓuuri rewɓe joƴɗe ñande foof puntoen keɓtoɓe joguiɗe teɗe mbiɗen ɗumen gota sellani ko yimɓe no men ni kamɓe ɓuuri en joƴɗe puntoma oɗon sagata gorko aɗa tikki aɗa finni fuutuma ha heɓay ma ko bone debbo wawa hebde ñande ma wawa hebde mbiya hokkanga hangaka wona ton sa dañi mbiɗa ko ñammini yerno woto heydi woto ɗomɗo woto tunu wotool kono tawi e poftol e kudde e ƴattoje te anne wonɗo bone debbo woni te wonɗo ñande ma mofta noon tottirɗa ɓiijo noon wona gonka ko teddugal mbiyeɗa ɗum ɗo ko jangde men enen ɗum ko jangde fuuta ɗum ko aada fuuta ɗum ko enen jeeyi ɗum ɗo ko ɗum poɗɗen haalde ɗum ko aadaji men yen goppu naafiɗagal e haatiɗagal e mawni kinaari ɗemi yiɗa pina mi yiɗa tina toppitoɗen leydi men waalo e leydi jeeri janguiɗen ɓiɓɓe men nehen rewɓe men kollen ɗumen diine kaalen ɗemgal men ndesodiren e koye men mbele ma en jiiɓe ndeɗo deftere ɓuuri forde eko yimɓe kalante haalanede tan nelaɗo certiji anen fetto ina moƴƴi no fewi kono haalanede ko woni nder mum ɗum ɗo ko deftere fouta wiyete gol ceernoon ceernaɓeɓe
bi do sayidi kam sargi sappoy nay na ma aljanna tawa jagani wirdam cheikh tidiane ko sa nangi lawlam sargi cheban nay jene na ma aljanna ñani nangu da lawo ci jene a hokka ma yimbe jetam an wati jene ko cheikh fo gadu mo wona cheikh tidiane ñani nangu da wirdu kalan da sargi ji ndoka da yefti neena mana ya aljanna ba mana ya aljanna debbo mana ya aljanna yumum debbo mana ya aljanna bamum debbo mana ya aljanna biye gorkon ya aljanna biye gorkon ya aljanna biye debbo ya aljanna woni jeta biye debbo non ala hen tabu jewde banuna wa banu abnaina banuna banu banatina abna uli jalil labaidi anka gorko woni jettete da dam a resi debbo woni woni yette da a dañi bingel goril da yette bi bingel ma goril bingel ma del reso yama kilo dañi ton gor ko yette ko ñaan da wayri mo wala way lak yo abou ba makoy wat biye ko biye biye gor ko biye biye debbo ko biye biye debbo yo abou ba mu men mu ke ci jani yalla dum haaji banuna wa banuna abnaina o banu banatina abna u bijalil dabati yene nangu da wirdu debbo mana ya aljanna yumum na ya aljanna ba mun na ya aljanna an yumana ya aljanna ba man ya aljanna biye gorko ne ya biye gorko ne ya biye debbo ne ya wona jeta ko fo ceno badu dum wona cheikh tidiane sen sardi goto wona madde kan o tan mirdude goto be gan cheikh tan yoto tan ala madde gan cheikh gasi kan fo na adna o jatta cheikh tidiane de allah taala an كراماته كالبحر والقدر والهساف وسيمته كفاؤها أن يكفيته وقيل له في الغيب هذا آباؤنا كمال ابن داود عليه تهيتي ومال بلال قال نجي حمامة من أنفق بلال لا تخف من مدايئتي ثم حالة يوم درة الخريدة درة الخريدة بل في دنيتك الشيخ محمد النزيفي wa jeya ko leydi maroko wuron wiya marakis ton uba e nder jamama oyi te dule cheikh tidiane ne fotee pen fete mayo te dule cheikh tidiane ne fotee kaaji leydi te dule cheikh tidiane ne fotee baadi ndungu oyi cheikh wiyanama ko annabi suleiman bul daoud wiyanama allah wi suleiman bul daoud ne yaara juubi sappo tadi allah wi leydi woni kerol asman woni kerol ko heddi wonde akun do ko mi fottima mo mbela da mennu hen ma mbela da dawdum so haali minen kaldo adi makko fiilede lefol ngol malakaji nayi ma asaman jeeɗo ɓiɗo leydi jeeɗo ɓiɗo ene ƴewa so won miskala gada sin mawni kinaɗe wone ɓernde so wona ɗum wasa fiilede ɓe tawani hen haydara cheikh tidiane allah wi ɗum ɗo anino ko min rokkuma ƴettu yewɓiɓe toɓɓe ɓaleje ɓe mbiya cheikh tidiane wi hokki ɗum wirdu ko nelaɗo mbi nelaɗo mayi ɗi ko wondima e nelaɗo mayi mo wari nelaɗo wona ala so allah wurtini nelaɗo ko wondima hen walla wawa so wona ɓi toɓɓere ɓalere ne yedda ɗum ko neraɗalla wi hayati rahmatan lakum wa mamati rahmatan gurnamam ko jaam wonande on yurmede mayjam ne kay ko noon ɓe mbi rasulullah ɗa wondi amen kam aɗa wuuri ɗum kam emin gandi sa mayi ni oyi kala ñande alju alkhamisa e altini golle moon mbiɗo holle mi wurtinemi jooɗo ɗum joon ɗimi a gabram ko moƴƴi hen foof mi yetta allah ko moƴƴani hen mi imsinano joomu ha allah yafo ne fuɗɗa ngabbude dow asaman ثم على جمال بي كبان آمالنا يوم الخميس له ويوم الاثنين في الزفار ذو الجرم نرى الله صلى الله عليه وسلم تنبيه يا رسول الله سيهي ما من جيه إلا أنا أكرم أن ربي أن يسجنني في قبري أكثر من ثلاثة ميمي دني سدن قال إيه جومم وصوك ساقا من قبرم سمي ما يسوانا بالتك ويديكو مليئة على ذلك مليئة واسنطن مليئة نبيور مليئة كانل مليئة آنيام بارك ko nelaɗo wi noon no wini ko noon kanko goto guila ko hecci baba adama ha subaka nani kanko tan allah wi ko mbiɗa fo min wi noon hay goto tan meeɗa wiyen noon hay goto babu meeɗa wiyen cheikh tidiane radiallahu taala an kana yara nabiu fi hali yagatin wa laysa yahibu anhum min daru darfati wa yasabu lusaini ma a yawmi ljuma wa ma ahum min allamlaki iddatu sabati kala ñani aljuma e kala ñani altini subaka ha nangi muta
Cheikh Tidiane na waadi en nela do mbad day djiji seyilma tukundiron bala bi cingundiron juudi tukundiron koy den subaka nangi mut dum wonno sababu altini andima kala djido Cheikh Tidiane banduma harma djengi dum do kala gondo khalifa ila wul heron ci o mataba ndo nako mataba toko ko aljanna djego bi di firdaus ite Cheikh Tidiane soklani o mataba tobe lawol yekidi kadi soklani o mataba ko ma umina lam laki iddatu sabati be gonde malaika jeedi jil subaka hira hol ko ben matali katbi lasani man yarahu bi rubatin wa annahu min ali kinani bi ru'i malaika ji nde mabbe ina binna inde kala jidu cet tijani nyani altini aljuwa bandu ma harmi ken balu be jodi na kalan gadi jallam cet tijani ni nyota e tayo yahuda tayo ro nani dum hey ni tadi jalla bo hagat bat musu jodi mi wi umero ha duji mondi ko bolle fuji nge ha ti war ngaron tawmi mutu almu be ngey o hen ni doori doori ñoo jalaaba o fofi do fay galle Cheikh Tidiane fi tegu darul miraya faas a joni galle wona ngon den rawane di himbe ngey ziar kol ko banno do biite do Hamid Sos soodi galle o cabal jetani mi do ma dum hubus gar ko jippu en ha ñande mi tay do galle wori mo adu fe galle Cheikh Tidiane darul miraya faas yawru yetti dama galle Cheikh ina wonde jalaaba o fugi macir wani wudi wiimo an wona mbiyata ko samu e am hawis o wi ey o wona tayo o wi ey o wona yahud o wi ey o wi jax wadi ga indam de meeda do ar ko mi andam ko Cheikh Tidiane tan wiimi yaa dawal dal won gondo do dina wi am hawis nuti ko yahud nuti ko tayo bendina mo lwa yawuri yetti jode yel chef Cheikh wiimo bismillah o imba adi mi ko fetu de may fennudi almunde ma Cheikh Tidiane wi mo almina o almu ma jodi ma salam biya bi matam so neti yima aljuma wal aljina bandum naruma jeng ma taw ga harbu li sami asabil khuyul dugu labal ma taw ardu ko jom fu cien ma taw dungu julde wala tidiane yango min mi yida ne la dalla tani mi yida ma ane horma sa tam jagal lawol ma kemi yima hande ko aljuma amad laydu Cheikh wi mo hol dalilu ngi dabe hokuma koy dalilu lab ol mo koy day winder ni ol ko ni ko andi Musa nela do yamin dikna mum tawro do koy tanam Cheikh Tidiane jomdi lobu sud o wi ya Musa o yalla itnam ngirgal Musa ani be tani Musa dere yesma wi mo wona am habi o wi ey xalani moy dem ngal yahud wi yuma ko kari jibin dum ko kari ba ma kari jibin dum kari hinde won ko nangam jibin da ko nyalama nangam kari jangin ma tawro dal galle ma dem galle ma wonen ko dum def ma kari bi ko kari a jabi wala jabani o mi jabi Musa wirni Cheikh Tidiane wi ma jabi o wi jabi o wi nela dal la wi kam hay an jidoma ma ya aljanna yahudu woti mana halal sadal koy jomum batalu nadi der sudu bat sadi yahudu ma o jam o mi def am habi dum ko Cheikh Tidiane goto wadani Cheikh Tidiane wi fadi ji lahi hatani ala rakbat kulli arif o jodi ya boy do fiddi koy de wurni de mi Cheikh woni o mi dañi koy gor gor dañan Mamdul Ghali kuri sus de mo aya jodi yesma wi mo Cheikh hakkille ma no wonde ma wala ka mandil o wi mi mandilani hakkille am no wonde am o wi ko dum woni o mi dañi mbi mo kay ko dañani ko no mbadda ko ngol Abdul Qadir Jilani wonde ko ngal muna yabbe dani kala wali ko Sadiq Al Jilani lakin bi zamani Jilani hali gon ko no koy jamanu mo kaaj o yi anne ni o fadi jila ya hatani ala ragbati kullu wali lillahi wa arifu billahi min nas'ati al ula li akhir nafsi koy dam de didi ne ndare do balabe kala gando e kala cierno e kala modde kala wali modde dare do balabe modde sanne hore mo koy mani fuddi o mi nasati ula in hecci adam ubi nay jemedi jeedi ndum o wodo haadi o akhiri nafati haa mutan de allah do wati dum so leni makuni so welani makuni to welani ma yobba ma je fete ajaka en ba ma je ajaka en afsa ka ya ala ko na ko tan dum di ma jeedi jenan ana wonde bi sokel balé sama dal ka haa to ngene no waaw no jandi kay ma won ko renti o don dar o don kala arab tele le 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 o ma de jingi arab be o don kala arab nangam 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 njangu don ko defton haaza arna bun haaza himaru defterende hore mum ala bismillah arhamanaim laj mum ala sallallahu alaihi wasallam nar don do kala arab bi don do mbay arab nar don nafsi non biyo cherno ala hertinak bi mu jaradi so dem ngal ma yalti cierno ala wonti dedal cierno mo dewal yuma no dari cierno ala dewal yuma boni fontan fudol da
ben mbebi jabat cherno ala defal yuma boni awonti dedal yuma ay ba ma njindir cherno no de huma neena ma wodi ay lebbi cherno winna tan kur yo wordu njibina da cherno ara winna topir dam wadi hunukuma ado reeduma ngara yine de cherno hirta damol bismillah noddi nay nofruma wurnay ndudo ngara juade cherno winna tan kur mana ha bay dalima ngara nadi jang cherno winna ma ba mbiya cherno ala defal yuma boni an fuddi cerno yima ko anka diu jopti do ko ni ko dum woni namde mabbe ko dum do be jabete ke neddo wi cerno ala boni dogal yimu tan ko cerno humno dogal yimu do ko do woni fuddo certi jara bi Allah taala an oi wa ma ahadun min awliya illahi kullihim yusakkinu sahabuhu aliyal jannati siwa ana o yayi goto e wali abela suuta wiide mami honnu almuɓam to aljanna elliin to nelaɗala waɗa to siwa ara min gor suuti noon wiide ɓe mbi chef taw ɓe mbaɗani bakkat o law aminu bi zambi ayso ɓe mbaɗi bakkat ɓe mbima tawa tokoto kullu jarimati mbimi tan ko toon ayso ko warde hoore o haali koye ƴemgal nelaɗo nelaɗo haali koye ƴemgal allah ko allah haali foof gonga ko nelaɗo haali foof gonga chef tidiani wi foof ko noon maarifatul mawla bi maarifatul nabi maarifatul nabi irfana qudwati andude allah woni andude nelaɗ andude nelaɗo woni andude cer tidiani sa yiɗi wonde ceerno e lawol tidiani tampu sa yiɗi dañde lawol tidiani hunde liggo jomum ko liggiɗo jomum tampu ne fuɗɗi heɓ cer tidiani o jibina ko fergo nelaɗo ina yaara e duuɓi ujunere e temedere e duuɓi capanɗe joyyi wuron wiye aynimaadi cercal lahowat leydi ne wiye alger walla jazir jadayi koye sahara hakkude alger e maroc e mauritani ko hen wuuro ngo woni fay gon yaara e ujunere e temedere e duuɓi capanɗe joyyi nene makko wiyete ko aichatu tousana fa makko wiyete ko mouhammad tisane wona inde wona yettode ko hinde ina wayno mbiya celol ko hinde tan ko leegal nene makko hen jeeya o jibina hen o mawni hen o mawni dane ba makko o mawni koye ka makko o jokkina hen tisana ne wayno mbiya fuutanke kono o wiyete ko mouhammadou o wiyete ko amadou ba makko wiyete ko mouhammadou wiyete ko haydara tisane wona e naydara wona inde wona yettode goto nattiɗo galle cettidiani ɗo ko gorgol mum sarif mouhamadoul habib o wiye lallah dadda jaadumi e seydi haydara e mahmoudou ly to makko min tawimo tiwawol min mbimo mana sarif o wimo min jiiɗi ko debbo o ubboyen marakis o wi holko haaɗi on nawdemo toon sarif deƴƴi oye mamoudou dia ko haaɗimo nawe toon mbimi kalis oyno foti ko nawatamo toon mbimi kees o ko temedere nogas ujunede tato yaadoɓe hen ɓe moni fof ujunna capanɗe jeego sa rendini wona mana million e feccere mana ko ɗum nawatamo oymi waɗi million ngaji tati o nodditani ko o Mouhtar o itti karfal o totti ɗum o yahanam Dakar mbiya kaari yo totti million ngaji tati ñande altine mami armi tottamo kalis o ɗum kadi ko guidgol wonde omo yiɗi Cheikh Tidiani omo gonɗini Cheikh Tidiani wonde ko joom nafoore ko joom tawhid min gaari ko min tigui e sarif o jaadi ha Marrakech an Abou Sari mami totti kasseta on jemin jeehi toon ɗon min tawi Hassane II Marrakech hawriti e ubbugol tanum sarif o mi jeeya e keɗe makko ko wawa haalade jiɗgol makko e Saydou Nourou jiɗgol makko e galle Cheikh Oumar mana e 85 mbiɗa ummi fuu to Mawloude garmi wuuro ngo Sinthi ngo no wiye aynimaadi taw mi paɗe kewɗe ne ɓoora yimɓe ne boowa mbimi ko ɗum woni ɓe mbi ko ceerno woni ɗo gar mi naatimi galle o jettimi woodi ko mbanmi yimɓe ne mbawi ɗum faccirde ko heewi ɓene mbawi wiide o ko kangaɗo ɓene mbawi wiide o ko bonɗoneedi ɓene mbawi wiide o ko ɗayɗo ɓene mbawi wiide o ko joom haaju ɓene mbawi wiide mataw ko nelaɗo garmi tan tawmi yimɓe fof no jooɗi juumi yimɓeɓe ɓe jimi waɗi boowel foof mi ɓenna ha jettimi damal suudu huuɗo omo toon yimɓeɓe ɓuuri ujunere boole bindumi kayitel bindumi hen ko nguɗi tati Alhaji Mamoudou Dia liggotoɗo galle Cheikh Oumar Sehil Saydou Nourou cornumi kayitel guel e baafal kayitel guel naati
o hebi kayitel ngel o yalti kanko hoore makko won fadde mo balɗi ɗiɗi won fadde mo balɗi tati omo jogi ruumuji dolok e simis tuuba toof poti no hal fulaar ummiɗo joni joni fuutani omo jogi paɗe mukke oole tagga meliti o yalti o wiyomo ɓuusondira e am no neɗɗo e neɗɗo ni calimi ɓuusimi junngo makko no almuudo waddata e ceeɗo ni oymoɗo ummiɗa mbimi fuuta o holton mbimi pete o naami hohoɓe e julɓeɓe moƴƴuɓe fof min jaltiti koyngal mihal min ngari ha omo e hakkunde galle hewmo asiyen ɓoyndu o wiimi ko Sharifa Amadou wino emi siñci ɗo min innira wuro ngo ayni maadi ɓe Cheikh Tidiane jibinaɗo mi asi woynu ndu kono welani duwanomi hen mbimomi ceerno min yawi sa wiyami duwane woynndu beele no wela to mbiɗo duwa ko kalanmi oy sa yiɗi nodda Cheikh Oumar sa yiɗi nodda Saydou Nour ɗum ko affaire ma mbimi ɗum noon ya barke Cheikh Oumar ya barke Saydou Nour tourmi woynude o wi ɗum yoni mandu wel caggal muɗum min jiitondiri oy nefnande ɗum ɗo ko yantinaade makko e lestikkinaademo e gandal makko Allah e hollude no foti e galle Cheikh Oumar fuuti hollude no foti mana e diggol makko e Saydou Nour ƴew tan kaawi Sadji Allah batu mo wattindi noddude e aduna o noddi ɗum koɗo rawde alaa Saydou Nour wonde yimɓe ene jarno ene ndaara ndiyam toɓo ɗo o wattindi noddude o noddi tan caggal gongol hay lawol kuru ƴew tan kaawi Sadji Allah diggol o ceerno e moƴƴere o ceerno e duwaw o ceerno somo duwo o duwono hay koyngal oto oye yalla dandu ɗum e helatinde butel yalla dandu ɗum e diyal yalla dandu ɗum e ngaccal o duwono sofor o oye Allah ne wawi wasa gonde Allah ne wawi wasa ngablude Allah ne wawi wasa hulde Allah ne wawi wasa yejjide o duwono colli o duwono baɓɓatti o duwono fof hol sababu ɗum